weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to kuñankari to fasudeɓe to madina elheri to gawi nane to korkojele to awoyni to awoyni ko to tata radio tata cheikh oumar to radio tare radio tare to hayen ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno abou ahmed bachirou ba to beyrut awoyni ko taari ɗum kala ene jeeya e gandidi kabaruuji men to leydi Mauritanie naaɓe hewɓe mbaɗi tiñumen ñalawma talata hannde o yeeso galle hoolojo leydi ndi hollidde mette mabɓe e ko Mauritanie naaɓe mbaɗen torleten e mbarete kala saaha e nder leydi Mali to leydi Sénégal tribunal mo Dakar ɓe kolliri tigui e hitande 2022 ko ari tan ceerle baɗaɗe e nder tribunal hen hollirama hitande rawane nde wotere ko fodde ujunere temedde joyyi ceergal waɗi to leydi Mali ko folyetina bannoɗo hoore mum folyetina e kala saaha ne wiiya ko nulaɗo colonel Azimi Koyta ko kañuma teeɓa e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe to leydi Guinée Conakry ko jomma ngaluji ɗiɗi taw ko jomma ngaluji ɗiɗi taw ko guinenaɓe lasli mabɓe noon ko leydi liba kañumen teeɓa e oɗo saaha joni justice jofiɓe feɗenduɓe jofira feɗendu noon ko tumede wadde tigui finance de terroriste en to leydi Côte d'Ivoire ko huɓere towde de 4e 4 étage kañum tigui bildi mum yani yimɓe ko famdi kala yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen to leydi Maroc kala destin naɓe hewɓe yinnoɓe wadde ɗanne suuɗere mumen fodde ujunere neɗɗo talata hande o kañumen tigui jinno forsude frontiére to banggue meɗila natude leydi Espagne to leydi Cameroun heeɓi ambassadeur a kesso ummoriɗo to dowlaji tenduɗi Amérique hikkano ngol ndiɗo lewru noon waɗi hitande e feccere ko dowlaji denduɗi Amérique ala ambassadeur mum to leydi Cameroun bisimilla mon e ketki hotondirte joni jañoɗen musidɓe tedduɓe taweteɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel tayya ko haa ko iwruken to koridinoro haa ko moƴƴo arko safude wurtinde neɗɗo haa artirma e cakkatagal maɗa gorel tayya jogiiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e nder ɓandu muɗuma jogiiɗo caɗele gorago mo nangata taare jogiiɗo AVC cardiaque haa e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel tayya ma yiito hen hoore maɗa on tuƴiɗo donkuɗo darade donkuɗo yaade taw kadi ko caɗele ɗaɗi jokkodire gorel tayya noon ko haa ko moƴƴo ko ala rewam no jariɗa kala ala ko bonnantuma haydara so wona ko addema jaam an debbo e an gorko donkuɗo jokkude enɗam mo yahata juma e jama ngam caɗele koyɗe caɗele ɗaɗi jokkodire gorel tayya ma yiite hen hoorema hewɓe ceetima cafrima hen yoga e ñabbuji goɗɗi hayɗi gonaɗi limtuɗen ɗi mbadden dando e gorel tayya sa yiiɗi jokkodide e gorel tayya noon hetto ɗeɗo henno tonggode joni jiitoɗa hoore maɗa so tawi koto kongo gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa Ibrahima So 0027 827 46 76 72 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa Ibrahima Ba Pemba
Cabo Delgado ɓurɗo andirede Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi noon ko to leydi France jokkodita koye Haruna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site mabɓe internet jiɗɗa ko ƴettude ko heewi mbatta yeeyoyde walla mbatta somade e mabɓe mbatta ko oɗo hen www.gorelteya.com ɗeɗo tongoje noon kala hen ɗe jokkodirɗa maɓe ko dokke ɓurɗo ɓattadema ɗo mbawɗa wonde e windere nde kala mbadden dando faade Gorela Teya. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone talata jeetati lewru mbooya woni mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruuji men e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruuji men noon jayde weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e fedde heblo sukaɓe Afrique ine nulda duwawuji mum faade dendagal rewɓe windere kala eɗen mbiyan bonno fête tawa kadi ko fête 8 mars ko ñalawma noon mo windere nde kala mawninta ko fate ñalawma teddiniraɗo rewɓe ɗum noon eɗen mbiya rewɓe to mbawɗon wonde ena mbawɗon wonirde kala yo jaam e kisal Allah wone moon duumo e moon ha abada kabaruuji men ɗemgal pulaar ko to leydi Mauritanie puɗorɗen jeeyen ha to lycée ba gorgol to lycée ba gorgol noon e oɗo saaha joni cosaan e ɓosaan foof ene tawe toon saabu kay lycée ba foof e oɗo saaha joni e wadde développé yarude yeeso to banggue kesamagu haɗani ha joni gueɗe fina tawa e kala saaha ene tawe to lycée ba gorgol ñande altine ɓennuɗo no gas jeetati lewru février mayno ɗum teskanoma toon tigui waɗanoma toon tirgo tabalde tawa kadi ko mawɗo wuuro taw filanno ɗum foof noon ko hollirde gueɗe fina tawa e oɗo saaha joni kadi ene teska e kala saaha lycée ba gorgol eɓe kewi yuɓɓinde kursi pucci saaha e nder wuuro o saaha e nder kure taariɗe saaha commune o e oɗo saaha joni kadi woni ñande aleda paaɗo ene hawra e 13 e lewru mars woni mbooya gonɗen ɗum wuuro lycée ba gorgol en ɗamini yuɓɓinde kursi pucci taw ko pattamle mijo dendagal lapol palol dande maayoɓe Mauritanie eɓe Sénégal kala ha e jeerinkoɓe tawateɓe kala joguiɗo ndimago walla joguiɗo muulu taw ko koliɗo hoore mum ene bisma tigui e ɗiɗon oɗon kursi taw ko kursi pucci hono no holliri kayin ɓeɗon ardiɓe organisation ko wayno keccela camen ɗum noon ɓe gandina kadi dendagal yontaɓe diwan o kala ene bisma e ɗiɗon ñalli autorité ji ɗi kala ma mbaw tawtorede hano hannirta ni ɗum noon Mauritanie e Sénégal lappol palol dande maayo jeerinkoɓe kala hen joguiɗo ndimagu kooliɗo ndimagu muɗum ene bisma tigui kadi ene yo ar tawtorede ɗiɗon kursi ha joni lycée leydi Mauritanie keddoɗen te no mbima to lycée ba gorgol koto Nouakchott waɗena e nder teska noon e oɗo saaha joni Mauritanie naɓe hewɓe ne teske tigui teskama tigui majjude mele woni ko wiyete porté disparu e nder leydi Mali taw leydi Mali taw waɗɗani kerola hakkude mabɓe leydi Mauritanie jagorgal leydi ndi noon kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu hono Mohamed Salem wula Marzugo o waɗi communiqué makko e nder communiqué o noon omo andina dendagal Mauritanie naɓe kala wonde laamu ngu nana dorina darina doole mum ponno ha oɗon habaru laaɓa ceerno beele kadi ɓeena wiyaɓe majjim ene mbawa yitede hano hannirta ni o holliri noon laamu leydi Mauritanie ne jokkodiri e laamu leydi Mali kadi kala kabaru bawɗo heɓede hen ma ɓesgu leydi Mauritanie foof no diɗo noon ha tengti noon e famille aji ɓeena majjuɓe to leydi Mali to beele ne mbawa tigui andude kabaru o kato yarata mo eri noon laamu ngu noon ne eri dendagal Mauritanie naɓe ha tengti noon e ɓen tawteɓe oɗo saaha joni sarak kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali ne mbattata hakkillaji men no fewi mbawa tigui ustude koyɗe nden to golɗon kerol o nokkum saabu kay ngakkede nden kay kisal e oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Wula Dahi ko ministre de la culture mo leydi Mauritanie kanko kadi woni joguiɗo konngol laamu woni porte parole du gouvernement altine hanki o e saahaɓe jabbino étudiant ji wurnoɓe to leydi Ukraine artuɓe oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi o holliri tigui 17 étudiant Mauritanie naɓe e oɗo saaha joni tawe e nder leydi ndi waɗɗani
Ukraine ɓen noon kolliri tigi toon jiiɗi heddade ha diwa oɗo saaha joni hande jaam arti kala beele ne mbawa ruttade hano hannirta ni to Ukraine o holliri kadi étudiant tati ɓen noon ko fonnoɓe artude caggal ko adi ken ƴetta lana mumen diwa ko caggal nde holkiso waɗa e mumen tawa tigi ko fiɗaɓe mborosa coronavirus e oɗo saaha joni nana joña e leydi ndi woɗɗani leydi Ukraine hande keeɓi jaam kala ma mbawa artirde e ndera leydi he o holliri noon étudiant goto on ko Mauritanie najo e oɗo saaha joni tawi nder leydi Ukraine on noon holliri yaltata leydi Ukraine ko nder leydi he heddi tawa kadi ko volonté mum woni tigui koye beelama fittade mum on noon e oɗo saaha joni ne heddi e ndera leydi Ukraine ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar docteur eɓe tawa ko jeeyaɓe to Émirats Arabes Unis ene tawi tigui nder leydi Mauritanie e mbadi mission ona mission noon addiɓe tigui ko safrude ɓen sukaɓe wondude e caɗele ɓerɗe woni tigui joguiɓe probléme cardiaque joguiɓe caɗele cardiaque hollirama noon oɗon mission tawateɗo oɗo saaha joni ndera noccode eɓe poti wadde fodde temedere opération taw ko sukaɓe wonduɓe cardiaque woni joguiɓe rafiji ɓerɗe ene teska ɗamina kadi ɓe mbaɗ fodde temedde 4 taw ko consultation pédiatrique woni sukaɓe tinnaɓe kay walla sikkaɓe ene gondi e ɗiɗon rafiji hono Sidi Wula Zahaf ko jagol galla leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate Cellal ade leydi ndi o holliri tigui wonde oɗo mission mo Émirats Arabes Unis waɗi nder leydi hen docteur e mum mbaɗi nder leydi hen wona golɗo lawol fuɗɗi ɗum ɗon kadi ne tengtina wonde jokkodiral e cehilagal moƴƴal nana hakkude ɓesgu leyɗele ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kanko Sidi Wula Zahaf jagogal kalfinaɗo ko fate Cellal ade gollidiɓe mum ɓe kolliri altine hanki o wonde e nder jokli leydi he kala ko ujunere yimɓe sappo woni holkisaɓe tumanoɓe yato piɗaka mborosa coronavirus e nder ɓen noon hen temedde jeenayi capanɗe nayo e joyo mbaɗa ko test TDR woni test jawɗo capanɗe jeegomo e joyo heddiɓe ɓe ko test PCR woni test laboratoire tawama ene fiɗa coronavirus ko yimɓe tato noon tawa men piɗa coronavirus e nder ɓe cellano ɓe ɗiɗo kepti cellal men paati galleji men e oɗo saaha joni doggol winditiɓe rafi coronavirus ɓe jettima capanɗe 5 ujunere ene fawi temedde jeegom capanɗe 5 e yimɓe ɗiɗo e nder ɓen noon hen capanɗe 5 ujunere temedde jeegom capanɗe 4 kepti cellal men hano hannis ni paati galleji men ujunere temedere capanɗe 6 woni 180 neɗɗo ko ɗum woni ko temedde jeenayi capanɗe 6 woni 980 neɗɗo ko ɗum woni ko hawle ladial tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbirno gardidi kabaruuji men talata hande o Mauritanie naɓe hewɓe mbaɗi tigui diño mumen woni tigui sitting men yesso galle hoorejo leydi woni palais présidentiel to Nouakchott hollirde mette mabɓe noon e ko Mauritanie naɓe torlete ko lertete e sahade mbaɗe kadi e nder leydi Mali ɓe namdima laamu leydi Mauritanie noon nde ɗum dokkoto ha laaɓa hollirama noon e oɗo saaha joni honnate ɓosoje wondude audio kalam ene yirlo e nder réseaux sociaux holliri tigui fodde sappo joya Mauritanie najo ene wara e nder leydi Mali ɗum noon ko mette mawde no fewi waɗani ɓe kolle siftinde on kadi ko ɓoyani ko e siftinde on kadi e lewru kene wona lewru joni woni tigui e nder lewru février e nder lewru janvier mani toon ndu tannaɓe jeeɗiɗo kirsanoma ubba e nder leydi Mali tawa hakkillaji kala ne nanggui oɗo saaha joni ko koninkoɓe leydi Mali mbaɗi ɗeɗon gueɗe kamtoriɗe no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen cuumu kulɓinigo waɗi tigui to jeere plateau to jeere Dakar plateau e nder nokku goto mo mbiyata salle de vente woni salle mawɗo no fewi tawa gueɗe kewɗe ko hena jeeyete cuumo kulɓinigu no fewi Barthélémy Dias ko maire mo Dakar o yaɓi koyɗe makko waɗi tigui ha o yetti nokku o jeere sumde nde gam yidde kay andir yirude guite makko caɗele ɗe no potiri e wawde kadi muññitinde ɓeɗon commerçant ji jeeyaɓe e nguɗon cuumu o holliri noon mawo joddo e biteɗo Aliouna Ndoye kañum woni maire Dakar plateau ɓe mbawa tigui ɓedde cuumu ngu jeeya ono fotiri ɓe mbawa kadi ƴettude peeje ne ɓe mbawa tigui wallidde ɓen commerçant ji jeeyaɓe e nguɗon cuumum kanko Barthélémy Dias noon o holliri tigui Dakar kay inde mum hannde no wayi nanede e nder windata he kala foti jogade kay ko jeehe tawa ko jeehe jaadude e jamanu beele commerçant ji wonɓe hen ɓe foof ne mbawa jogade sécurité mumen ha timma e confort mumen ha timma ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagol galla kalfinaɗo ko fate Cellal aden kañum e kollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde kala subaka so huccide ɓesgu leydi ndi andina
ɗumen to mborosa coronavirus o yarata ɓe kolliri tigi talata hannde o wonde nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko temmedde jeeɗiɗi capanɗe jeetato e yimɓe nayo woni holkisaɓe hen nayo tawaɓe jaati ko fiɗaɓe covid 19 yimɓe jeenayo nder ɓe cellano kefti cellal mumen goto ne tampi sanne ma wallite fofango hay neɗɗo goto noon alamo rafi o yooɓi fittane mum e nder waktuji nogas e nde cakkitiɗi ɗi leydi sénégal ne yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeetati e joyi ujunere ne fayi temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e yimɓe ɗiɗo winditiɓe doggola corona hen capanɗe jeetati tati ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe en jeeɗiɗo kefti cellal men hano hannirtini patino galleji men ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegomo e ɗiɗo ɗum woni bilan ko wasi fittano mum tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ñalawma hannde o noon ɓe kolliri tigui ko capanɗe jeeɗiɗi e yimɓe ɗiɗo woni heddiɓe juuɗe safroɓe e nder jokli leydi he kala taw ko tinnaɓe wonduɓe e mboroso coronavirus ha joni ko leydi sénégal keɗoɗen kala ñande jeetati lewru mars woni tigui lewru mbooy gonɗen ɗum windere nde kala ene mawnina oɗo ñalawma taw ko ñalawma teddiniraɗo rewɓe Macky Sall horejo leydi ndi o waɗi félicitation makko o yetti o mani o duwanima dendagal rewɓe Afrique kala kono noon kadi e dendagal rewɓe windere kala o wiɓe kamɓe kala bonno fête o holliri noon ngoɗo fête o hitande hikka nde ngoɗo fête ngo 8 mars hitande hikka ngeno de noon temmaggo e nder leydi sénégal temmaggo e nder leydi sénégal noon ko erade windere nde kala nde haɓoto ko fati réchauffement climatique ko fati saabu o holliri ko fati réchauffement climatique bonnude taaride ɗum noon o holliri tigui ne adda caɗele kewɗe no fewi ene bonna wonande nokkuji kewɗi taw koto rewɓe keewi gollade ha kene addanano men kene keɓatno gartamaji mumen ene mbawa bonde ɗum no fewi CEDEAO e cetalla pam kala woni programme alimentaire mondial kamɓe kala hitade hikka nde ɓe kolliri tigui 8 mars o ɓe mawninta ɗum ko nder Dakar lamorgo leydi sénégal kono noon kadi fedde gotago windere nde loni ɓe kolliri hitande hikka nde oɗo 8 mars 2022 kamɓe noon temmaɓe ko folliti tigui ko fate potal hakkude debbo e gorko woni égalité de sexe pour un avenir durable ko ɗo woni thème Nations Unies hitande hikka nde ha joni ko leydi sénégal keɗoɗen jeen ha to Touba noon ko debbo goto kañum tigui yuytono joom galle mum labɓe o fimo labɓe kewɗe no fewi oɗo saaha joni gorko on tawe hakkude wurɓe e mayɓe e juuɗe safroɓe to e mbadi urgence to hôpital Matsalul Fawzeyni mo Touba kanko debbo o noon saabi fiidemo gorko o noon holliram tigui caggal nde o heeɓi habaru wonde gorko o ƴetti debbo lembele e nder wuuro wongo ko ɗon tigui o ƴetti laaɓi o fi gorko o piggal musgal no fewi e oɗo si gorko o noon hollirama tigui ko dowlude e nder Touba o liggoto koye bawñ goto woni banque tawateɗo e nder Touba so tawi ko debbo o noon ko sage femme o liggoto koye sage femme e oɗo saaha joni gorko ne tawe juuɗe safroɓe ne tampini fewi debbo noon tawe juuɗe police juuɗe dadiɓe to police spécial mo Touba e mbadi tigui enquête ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi sénégal ha joni tribunal goto e tribunal ɗi Dakar ɓe kolli tigui ha tempi noon e halfinaɓe ko fati des affaires sociales et familiales de l'administration ɓe kolli tigui hitande 2021 mayde nde woni hitande rawande ko winditi tigui ceerle e nder tribunal hen hitande 2021 ɗe no hulɓini no fewi saabu ɓe kolliri ɓe binditima ujunere temedde joyyi ceergal mbaɗi e nder tribunal hen ɓe kolliri noon e nder ɗen ujunere temedde joyyi ceergal mbaɗi hen ujunere capantati e jeeɗiɗi ɗe ceerle mbaɗi tigui ko par contentieux woni tigui ko peɗeli e guite dubbodiri e guite kadi taw ko bonidiri no fewi so tawi noon ko temedde joyyi capanɗe joyyi e nayyi heddiɗe ɗe mbaɗi tigui par consentement e mutuel woni tigui pamodirala hakkude mumen joddade kay anda dewgal hakkude mumen wawata yaade tawa kañumen foof ne pamodiri ne jenana ɓe gara ɓe namdo kamɓe ɗiɗi kala divorce ko ɗum waɗi e nder leydi sénégal ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar selno mima to leydi sénégal koto leydi mali paɗen ñande nayyi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi to moni aljuma ɓeni ɗo to mandoro base militaire ɓe hinde fama waɗanoma toon jango musgu no fewi nogas jeeɗiɗi militaire wasino hen fittane mum capanɗe tato e tato mbarmi hen tawa hen nogas goni tampi sanne ma mbalite to banggue fofango wollirama kadi fodde militaire uji jeeɗiɗi waɗanoma hen porté d'histoire armé o noon holliri kañumen jooɓinoma pittali kene wona capanɗe jeeɗiɗi wat boni
woni joni terroriste hewɓe noon malinaɓe hewɓe hakkillaji men nangi nguɗo jangu ko complot taw ko leydi France kañum waɗi complot faade e armée leydi Mali ɓe kolliri noon tawa kadi oɗon complot hono wiide oɗo biteɗo Aboubacar Sidiki Famba Aboubacar Sidiki Famba noon ko goto tawa kadi ko leader politique woni koye mawɗo daw yimɓe dawrugol mawɗo lawru ɗum no feewi omo jeeya kadi e Santé woni tigui commission woni jeeya tigui e Santé woni commission nationale de transition omo jeeya hen o holliri noon wonde kay omo yennano yenina ko maayo nguɗo jangu wangu ko koninkoɓe leydi France woni tigui wulama leydi France ko kañum waɗi complot ona complot kadi o holliri o haalan ɗon wonde on complot waɗa koto leydi Niger o holliri ɗon kene wona lebbi ɗiɗi joni walla lebbi tati o jertinino laamu leydi Mali nde wattata hakkillaji mum kay saabu complot musɗo ene yuɓɓine faade leydi he kono noon o hollirino laamu ngu jaɓano heɗade ko haali ko ha joni ko leydi Mali keddoɗen talata hannde 6 lewru mars hitaɗe ujunnaji ɗiɗi e nogas gom état major général mo leydi ndi ɓe ɓayini communiqué mabɓe mo tongode 19 o nder communiqué noon ɓe kollila bandiraɓe wonɓe nder leydi he caggal ɗiɗon opinion national et international kala wonde ñalawma talata hanki o sanga talata hanki ñalawma altine hanki o 7 lewru mars hitaɗe ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi sanga 13h50 woni 1h50 ñalawma e dow lawol hakkude to wiyete Acharana e to wiyete Gundam fama koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama taw ko secteur 3 jaɓɓi toon tigui pitola bombo ɓe kolliri noon hay goto mayani hen hay goto kadi gañaki hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen hono mbiru ene gardini kabaruuji men ñande aljuma naya lewru mars gonɗen ɗo policier ji ɓe commissariat mo 9e arrondissement ɓe teɓim gorko goto dattornoɗo kay wiide e wadde biyeteɗo a omo wiye a makko fuɗɗiri ko a omo wiye Berté o teɓama noon tawa kadi o dartirno wiide wadde hoore makko wonde ko lieutenant de la gendarmerie e kala saha o wiyata hoore makko o lieutenant de la gendarmerie o wiyata hoore makko kadi kanko woni nulaɗo tawa ko colonel Azimi Koita hoore jo leydi ndi e nder téléphone makko noon omo jogui hen application on application noon omo wawi ñemtinde kala sawta e kala dande neɗɗo mo yiiɗi o ñemtini noon e nder on application sawta colonel Azimi Koita o heewi yaade noon e kala saha koye yimɓe taw ko joom ngaluji ko wayno commerçant ji e yimɓe joom damferuji en joom ngaluji o wawa tigui yettade ɗumen e kala saha o ƴetta téléphone makko o nodda o wayno kaldowo e colonel Azimi Koita ni o waɗa o parler taw mo jogui application sawta jalto o hen ko sawta colonel Azimi Koita o hollira noon tigui wonde ko on limo yo aw yettade ɓen joom ngaluji kay ɗaɓɓude ballal ko fati oɗo saaha joni fabade laamu transition wonɓe oɗo saaha joni e wonɓe tigui oɗo saaha joni sanction walla mbiyan embargo CEDEAO ɓen noon hollirama ɓe o funti o ñamen ɗumen haaliss mumen oɗo saaha joni ne qiime ha 4 million ko ñamen yimɓe haalisaji mumen tawama noon e oɗo saha joni ko jooma ngalu no feewi saabu mo jogui galleji garduɗi ɗi hinde fila e nder Bamako mo jogui kadi équipe fulgu koyguel biyeteɗo FC Berté ene tawe tigui e nder legal bitegal sebini koro e oɗo saha joni noon kuyla hollirama tigui omo tawe tigui e juuɗe laamu taw ko commissaire taw omo tawe tigui taw ko commissaire biyeteɗo Satigui Kami Koso kañuma teɓimo to nokku biyeteɗo Bouli Bama omo tawe oɗo saha joni juuɗe dadiɓe ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar so memti leydi Mali koto leydi Guinée paɗena joom ngaluji ɗiɗo taw ko homme d'affaires Guinée naaɓe tawi lasli mabɓe ko leydi Liban e oɗo saha joni justice mo leydi Guinée ne joofiɓe feɗendu ɓe joofira feɗendu noon tawa kadi ko tumede ko fate financement terroriste woni tigui wallidde kala saha pelle ceɓɓitiɗe hen goto ne wiye Ali Sade kediɗo ne wiye Ibrahima Tahera kamɓe kala noon mbiɗen ɓe tufa tigui koko wiyete finance dude terroriste ɓe tawe joofa feɗendu hono procureur général mo Gonakiri huccodiri e janiyankoɓe waɗi conférence mum de presse o holliri tigui dendagal ngaluji mabɓe kala waɗama saisi ko noon kadi bien mabɓe waɗama gelé e oɗo saaha joni koto leydi Côte d'Ivoire paɗen to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire e legal biyetegal Cocody hollirama tigui ko tana musɗo waɗi toon ko huɓere wotere nde étage de 4 niveau kañuma yani toon bilde mum yani yimɓe ko famli kala yimɓe joyo mbasi pittari men ñande altine subaka law sanga
wendogam e oɗo saaha joni hollirama tigui ɗum ne heewade kala saaha e nder Abidjan saabu kayi koɓe kolliri ko ɓoyani ko e nder leggal bitegal Trècheville toon ko étage yanno toon yimɓe ha yimɓe jeeɗiɗo mbasino hen pittali men koto leydi Maroc paaden talata hannde o sanga 6h subaka ko diɗɗal ngal fadde kene wona ujunere émigré woni ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗere wonnoɓe nder leydi Maroc kañumen tigui jinno rewde to wiyete Melilla gam felmade grillage e sorde grillage wawde nadde e nder leydi Espagne nde ɓe gaari haaɓe jetti grillage o noon ko ɗon tigui ɓe mbaɗi pecce hollirama fodde temedde nayyi keeɓino fartague nannude koye kono kañumen kala teɓama duttinama ha oga banggue to leydi Maroc ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar cakkitoto hen kabaruuji men koto leydi Cameroun Christopher Lamora ko ambassadeur kesso e oɗo saaha joni lulaɗo yo joɗon dowlaji dentude Amérique to leydi Cameroun siftinde o noon kene wona hitande e feccere joni leydi Amérique ala ambassadeur mum to leydi Cameroun e oɗo saaha joni ko Christopher Lamora kañum toɗɗa yo won toon ambassadeur ko ngol woni lawol makko gadnol komo waɗe ambassadeur kono noon hollirama wona ngol woni gadnol makko e nder leydi Cameroun saabu kayen e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi woni 1990 omo taweteno to Douala e ngan saga noon o gollotono koto consulat mo dowlaji identité Amérique tawateɗo to Douala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar sawto hen ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah en mbiya tan dendagal bandiraɓe kala jiɗɗo yiide dimaɗi joɗi kursi pucci joɗi aleta paalo sappo e tati yon mbattu rendez-vous to Luc Seyba Gourgol